Ƴeewa mo cunaɗa tan tawi tuuba. Depuis arɗa ɗo a yila sajjina wurere. Hey? D'ailleurs kam ndaari ko joɗɗinɗa ɗum. Ɗum ko hoore ɗo ɗum duwa jooɗaade kaka ka kuri neɓata joɗɗina. Patron ɓay na e hoore mum jooɗi. Ɓay tun woni tawi na e hoore mum jooɗi. Wona min addani on ko ari koye min. Min ko mi nela. Salli ko nela ko yo noddi. Ko mi inna ko mi jonnon dépense. On defata. Naɓu jonna oya. Ana turu. He, so memi lammi. Naɓu jonna oya. Batte o mema langoy. Wadaro. Aka yaw non gere ma de. On ɓeyni makko gere fokki de. Na wi langu naatu golle goɗɗo on ɗo yaade. Uddite men naata. Ha, uddite men naata. Sali. Na? Sali. Uddite ɗum, uddite ɗum. O haaɓi balle mon ɗen. Si tawi hawrina o faala ko mi jannga on dayira ka ɓaawo kurɗo uddite mi naata. Min ko ɓiɗɗo am woni fiiɗo. Min ko ɓiɗɗo, min ko ɓiɗɗo am. Kamen en hajja men no en gi kurwi mo. Uddite men andi men ƴetta bagage amen ɗi men yaha. Comme ma ƴetta gi kurwi tan. Min no hula mon en. Hannde kadi na giggol woni hakkunde meɗen. Ko gikki woni hakkunde meɗen. Joni nelan mi yaha. Ono yiɗi lan, ono yiɗi lan. Ono na giggol faalo. Gorko siɗa faala giggol ko debbo gooto jombata. Si a jombi sonnaajo gooto a heɓa giggol. Kono ka wattuɗa ɗiɗo tato o anndu a perdi giggol. Joni nelan mi yaha. Ha, mi sikki sa yi debbo on no gorko jombi ɗimmo. Wonɗo ka suudo woni gaynanaani mo. Min on ɗon miɗo mari série ka an ɗo. Ella ala an hiɗa a yon ɗon hiɗa reeɗi ɗa heɓude siwti ciwti. A yon ɗon. Joni nelan mi yaha. On anndi reeɗi ɓe duwaka haalde. Ko noni golle ma? Ɗo, na ko mapini. Min golle an ɗo ɓaynami bilakorojo. Allah on tagi min ɗo laaɓi pos. Patron addi lan ɗo ko mi gardu ka portail ɗo. Mi gardana mo piiji makko biyanji ni. Ko ɗo woni golle an ɗo. Mi ala jillindirde fu sina ɗo haram huɗama. Ah, away ko ɗum. Mi wayrundu. Patron a wonɗo la yoɓude on ko accirinmi ɗo. Ko kala ko tuuni yo mi lootu. Kono ko cuuɗi ɗin e tande nden ɗo. Si patron madan ari wi o reedi, ko golle maɓɓe. Ko moɗe. Mari famille, la mari ko mi yaa, la mari ko mi naata, min mi hooti. Ɓay noon ala ko iwi, ala ko naatata, ala ko fokkiti, ala no heɓani no yaara. A goɗɗo e fijira hannde kay na. Ɓay, ko moɗe. Samba jogo ɓe. Ko bonɓe, ko bonɓe ko jinna. He, min si tawi hawri mi yetto ma, tawi hawri. Ala ko nangol lamɗo. Si tawi hawri ka joni e trompe, min ko min woni riche unku. Andi ko ndu waɗi? Min mi wowlanima goɗɗum, mi annda si a hooloto. Imagine, ɗa andi to ko en ɗiɗo woni nene gooto, baaba gooto. Mi ɗalete, mi ɗaynatama. En fof en wawata arde wonen Europe. An ko ndu watta, an mi faala ya wonan en ton. Ko ɓay ɗum hari ala mon fellitano, sina Allah ko seede. Mi hoyɗi ɗum ɗo, miɗo andi hey ko on mi ƴettata, menen meɗen andi. Ɓi amen o fof ko moƴƴi. Ko no moƴƴi haa moƴƴi hey ka. Deedi ɓiɓɓe amen rewɓen ko ngesa, ko ya sanko to na ya wa'u kañum fuɗana e hoore mum. Ko non wayi, ko mi yawno ƴettugol nene makko to ɓe yeetinana. Ɓe ni ɓeɗo ɓe dikkude, a yaha miɗo jogii ɓiɓɓe rewɓe njowo. Ko non ɓe wayi, haa ɓe o ɗumani taw. Ko non ɓe yee, o heɓay, o heɓay, few, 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 Ha beno few. Mi lando, ha beno. So yimo, uddite gite makko ɗe waɗɗo ni ndaaro, yiye ɓiɓɓe ɓen no jinda nder, tara ɓe duwa sa, nder to, o yiye. Ha beno. Koɗo ari, koɗo heɓi ke. Koɗo ari, koɗo mo hotta, o ari. Sa pusa de, parce que sa pusi na hakkunde Allah jippoto e ma. Min kay sa pusi la ko farñete won ta ko. Pusi jippoto e ma. E bila. Min sike wota yunno lam, wota testam, wota hubba e amma ɗum min, may ko ɗon. May, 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 may. Aya dañi paɗande ka. Ko ñolɗe woni. May, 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 an may. Ono yalde taw, ono yalde taw. Ono yalde taw, ono yalde taw. Aya, taw. Ah, modi digo. Mi memminaali ma wata. A huɗan ko nan taw, inna naka mi feewi. Na ko yata, toon mi yata. Hina dambugal goto natta. A huɗo. Hay ali janna on ɗen sendana, hiɗa ka yiite lan kaɗa. Huɗo to, huɗo to, inna naka mi feewi ɗon feewɗa. Billahi min ɗo o na ko sopputuɗa ɗon mi fuɗɗi. Sa yaari.